musibe am fulbe tv no arno birkama do wadi dohan do ha hewti ka place jibi ba ndaren dun kon dañani fulbe tv e ndarobe ben assalamu alaikum fulbe tv kadijata diallo mi salminima mi yima kadina bismillah mi salmini dendangal liggotobe fulbe tv no mi waliri non dum mi en fala andude kon no hebanda jama o e de julde arayde ni jama alhamdulillah rabbil alamin tiagal salminde jama o e jurade be lewru korko he bido jogoni be do buy bido jogi mbassin di fosong mbassin di fof te kadine e ko good quality bido jogi kadine chomchi warbe super sang italien e england o fof bido jogi pio cotton bido jogi brode bido jogi waxi high target original o e babyless autrice o fof ne wodi ha e tiajade ha e ko wayno ridoji e darabuji fof mashallah kala arɗo ɗo dal ma julde ma wel inchallah ko min Djibi Ba yeeyo marché Birkama ɗo takko Birkama Health Center ɗum ɗo fo ne ɗo mashallah kala kadina arɗo yiɗɗo kadine arde ɗo henne ma so tawi a ari ma heeb bagage moƴƴo tawa kadine ne waɗi reasonable price so ɗum yawti kadine ɓiɗa juuro yimɓeɓe e lewru korka ɓiɗa juuro président baro ɓiɗa ñaganoma Allah moƴƴere ɓiɗa ñaganoma Allah kadine gambie ɓurtugol e ɓam gambie e ɓamtare gambie e nema mawɗo Allah ne wawi wadde ɗum yo Allah waɗ ɗum ya hormo lewru korka ndu ɓiɗa ñagono kadine eyyi ɓiɗa ñagono kadine e mitin garowo hoɓɓe o so o si somi o kadine nde o waɗata e jaam o gasa e jaam ɓiɗa wiya kadine gambinaɓeɓe fof e hoɗɓe ɗo e gambi e wurɓe ɗo e gambi enen fof yen rentu jaɓɓoɗen hoɓɓeɓe wernenɓe no hannirta ni gati gambia ko teddugal andira sen waɗi ɗum en walli koye men en walli kadine président men o gati président men o yimɓeɓe fof ne andi ko neɗɗo jaam ko neɗɗo kadine yiɗɗo jaam ko neɗɗo kadine yiɗɗo leydi muɗum ndi eyyi ko yiɗaɗo kadine afrique enen fof kadine renten wonen caggal makko wawen jaɓɓade hoɓɓeɓe jarama ko ɗon nanide ɗum ko Djibi Ba Ba textile woni Birkama ɗo kala falaɗo bagui labaɗo rek falaɗo saɗɗuɗe yo hewtolon haare on noddama waɗoɓe asobi kala yo siɗaf ko asobi falaɗa ari heɓay ɗo